Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkosaana yoni to Njum, to Sillaaɓe, to Bamfara Gurel, to Koccar, to Gudiri, ko on wattu yoni haa to Balagar, Bala Hammadi Bojel. Kono noon ko ɗin wattuuji yoni haa toon to Kippu Siley, to Aynamadi Ɓunndu, Janke Makam. Ko on wattu yoni haa toon to Kidira. Kabaruuji meɗen coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar e kikiɗande fuɗɗorɗen ko toon to dowlaaji Afrik. Halen kay ko faati e Ligue 1 mbo leydi Sénégal, ñalngu 12 ɗen noon potite e oɗo saanga de fuɗɗaama yuɓɓine toon to leydi Sénégal, to leydi Mali. Mo en haal kay ko faati e tournoi Zimbo Zimbo, caggal kay nde ɗen ɗon potite dartino ñalawma hannde ma kay demi-finaleuji ɗen ɗon potite fuɗɗe yuɓɓine tan. Yatten heen ko Ceerno Souleymani Mariko, kanko tigi waɗanta en cimtol toon to Nioro du Sahel to dowlaaji Afrik. No heddoɗen halen kay ko faati e ɗaftondiral taw ko kawgel afriyankoyel yuɓɓintengel hitaande 2022 toon to leydi Cameroun, ngam yiɗde anndude ɗin ɗon ngenndiiji jogorɗi hawroyde e ngel ɗon kawgel. Pottite mum jokkino e kikiɗe hankin, yatten heen ko Amadou Ba di hoodere Pulaar e oɗo saanga. Ɗen ɗon potite kay hiɗe jokki toon to Cotonou, toon to dowlaaji Europe. Ma en haal kay ko faati e ɗaftondiral taw ko kuppere winndere yuɓɓinteendi hitaande 2022 toon to leydi Qatar. Ɗen ɗon potite ɗaftondiral ne kay hiɗe jokki e kikiɗe hannde toon to dowlaaji Europe. Musidɓe tedduɓe, wata ngoɗɗe jooni njaaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma ko hoore bir 27 lewru mboy hitaande 2021. Kabaruuji men coftal ɓalli taw ko e ɗemngal Pulaar en mbirɗen e ngardi kabaruuji. Fuɗɗorɗen ko toon to leydi Sénégal, halen kay ko faati e Ligue 1 mbo leydi Sénégal, ñalngu 12ɓijo. Ɗen ɗon poti noon e oɗo saanga ɗe fuɗɗaama yuɓɓineede hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Jambar, kañum tigi jaɓɓi Casa Sport. Ngal ɗon pottal noon hingal yaare hojomaaji 7 taw koye daawal gannal, kono noon hay gooto e maɓɓe kay heɓan ko wiyetee loggol toon to leydi Sénégal. Toon to leydi Sénégal no heddoɗen ɗen ɗon potite ne kay hiɗe jokki kay hakkunde Jaraaf kañum tigi jaɓi Excellence. Ngal ɗon pottal ne kay oɗo saanga hingal yaare kay hojomaaji 11 taw koye daawal gannal, kono noon hay gooto e maɓɓe kay heɓan ko wiyetee loggol. Kono noon kay Teungueth FC kañum tigi jaɓi Génération Foot. Ngal ɗon pottal ne kay oɗo saanga hingal yaare hojomaaji 12 taw koye daawal gannal toon to leydi Sénégal, kono noon hay gooto e maɓɓe kay heɓan ko wiyetee loggol. Ɗen ɗon poti noon ma ɗe jokku tan ɗo e wattuuji seeɗa hakkunde kay Douane kañum tigi jaɓoto AS Pikine toon to leydi Sénégal. Toon to leydi Sénégal noon ɗen ɗon potite kikiɗe janngo ma ɗe jokku, kono noon ma en artu e majje taw koye kabaruuji meɗen faaɗi toon to leydi Sénégal. Sen immima toon to leydi Sénégal, ene mbirɗen e ngardi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Faaɗen ko toon to leydi Mali. To leydi Mali noon yaten ko toon to Nioro du Sahel, halen kay ko faati e on ɗon tournoi Zimbo Zimbo. Caggal kay nde ɗen ɗon potite kay dumunnaaji yawtuɗe jokkuno yuɓɓineede gila nde noon en jokkondirani Ceerno Souleymani Mariko oɗo saanga noon demi-finale taw ko potital gadanigal ma yuɓɓine kay kikiɗande toon to Nioro du Sahel. Yaten heen ko Ceerno Souleymani Mariko, kanko tigi waɗanta en cimtol no ɗen ɗon poti jogori yaarude toon. Ceerno Souleymani Mariko, jam ñalle ma. Wuro Sella Oumar Dembel Diallo, mi salminiima ɓiɗɗo pullo, mi yettiima, mi yettaniima Allah no feewi, mi yetti denndaangal Weltaare TV. En mbayondiri seeɗa ko ñalawma fooftere ngonɗen. Oɗo sahaa hannde ñalawma mo ngonɗen o, samedi, le 27, troisième mois 2021, premier demi-finale Coupe de Zimbo Saf Saf. Ko hannde ɓamtata hakkunde Yuuri e Madina Alheri, hakkunde Yuuri e Madina Alheri. Hakkunde Madina Alheri e Yuuri. E match barrage meɗen en keɓanino haalde, haalande banndiraaɓe ɓe hakkunde Gadiaba Kaƴel e Kaman Dappe. Match ɗen ngasiri ko 1 e 1, njaaɗen tir au but. Gadiaba Kaƴel wawi passe. Hakkunde Gadiaba Kaƴel e Folonkida ko dimanche, inchallah. Hakkunde Folonkida e Gadiaba Kaƴel ko dimanche janngo, inchallah. Hannde ko Madina Alheri Yuuri. Eɗen calmina denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof, e hema hooreejo men ɗo, Yaya Diallo, Moussa Sow, Mamadou Konté, Alhaji Bali, e yantude Demba Lumbu Gana. Ɓeɗon ene ɗo, min njettiima, min njetti denndaangal banndiraaɓe wonɓe ɗo ɓe fof, denndaangal heɗiyankooɓe Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maɗa. En njetti denndaangal ɓiɓɓe leñol ngol, wiyooɓe mbimi e wimami, e nanooɓe ngal, e ñaaƴirooɓe ngal, e kadi e janngooɓe ngal, e jannginooɓe ngal. Eɗen mbiya bisimilla ɓiɓɓe Ñoorankooɓe, e bisimilla maɓɓe, ngare ɓe kawra e final e demi-finale. Mbelnen haa wela, sabi hay gooto waawa welnude Ñooro caggal meɗen, hay gooto waawa ɓamtude Ñooro caggal meɗen. Oumar Dembel Diallo, ya wuur Cella, a jaaraama no feewi. Ceerno Souleymani Mariko, Dimbarodi Leñol, sen imima toon to leydi Mali, no mbirɗen e gardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Heɗoɗen ko toon to dowlaaji Afrique, halen kay ko faati e ɗaftondiral taw ko kawgel afriyankol yuɓɓintengel hitaande 2022 toon to leydi Cameroun. Ɗen ɗon potite ɗaftondiral noon kikiɗankinde jokkino toon to dowlaaji Afrique. E oɗo saanga kay hiɗe jokki toon to dowlaaji Afrique, yaten heen ko Amadou Ba di hoodere Pulaar, kanko tigi waɗanten kay cimtol no ɗen ɗon potite kikiɗankin gasiri toon to dowlaaji Afrique. Jam ñalde ma, Amadou Ba di hoodere Pulaar. Yawur Seydi Diallo, Giɗo Pulaar, jam ñalle mon hettiyankooɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, kabaruuji coftal ɓalli e ɗemngal Pulaar toon to duunde Afrik, Ceerno Umar jokki haa jo ñanngu jowaɓiijo, taa ko ɗaftondiral kawgel Afrikayankoyel baɗungel toon to leydi Cameroun e hitaande 2022 to Burundi, kamen jaɓɓino République Centrafrique, ngal ɗon pottiral noon ko 2-2. Eswatini kam jaɓɓino Guinée Bissau, ko Guinée noon fooli ɓe loggi 3 wondude e 1 toon to Praia, ko Cap-Vert jaɓɓino leydi Cameroun, peyɗe organisé, ko Cap-Vert noon jekki ɓe baluuji 3 wondude e 1 to Niamey noon, ko leydi Niger jaɓɓino Côte d'Ivoire, kono noon ko Côte d'Ivoire fooli ɓe loggi 3 wondude e ndiga toon to Brazzaville, ko leydi Congo jaɓɓino Sénégal, barooɗe ɗe teddungal, kono noon ɓottital ngal ko ndiga e ndiga siftinde noon barooɗe ɗe teddungal kam mbaawino kalif gili kam haade pottital ñalawma hanki, udduno ñalawma hanki o noon ko hakkunde Morabi toon kam tigi jaɓɓino leydi Maroc, en paami kay ko kippumo leydi Mauritanie, wadde noon ngal ɗon pottital ko ɗekki ndiga e ndiga, wadde noon tawi kam leydi Mauritanie yiɗi kalif kam ma ɓe poola pottital mumen garal ngal hakkunde mumen e Centrafrique toon to Bangui. Haa jooni noon Ceerno Oumar Diallo pottital jokkino ñalawma hano hakkunde Lesotho e Sierra Leone, ngal noon ko ndiga e ndiga o sahaa mbo kalten hakkunde Benin e Nigeria, ngal ɗon pottital woni ko e dogde ñalawma janngo si Geno haaji. Ceerno Oumar Diallo, ma en ngar he kabaruuji meɗen ta ko faati e ngardiingu goomuuji toon to duunde Afrique, Giɗo Pulaar, ko ɗum tonngunoɗen kabaruuji coftal ɓalli e ɗemngal Pulaar, ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltaare TV. Amadou Ba di hoodere Pulaar toon to Cotonou, on faami kay ko toon to leydi Benin, ngal ɗon pottal oɗo sankay ngal yaare hojomaaji 52, taw koye daawal limal hakkunde kay équipe mbo Benin kañum tigi jaɓi kippu mbo Nigeria, kono noon ngal ɗon pottal oɗo sankay hay gooto e maɓɓe heɓan ko wiyete logol. Ngal ɗon pottal noon e sifnorɗon koye daawal ɗimmal ngal woni ngal yaare kay hojomaaji 52 toon to leydi Benin. Sen imbima toon to dowlaji Afrika laaɓi no mbirɗen e ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faɗen ko toon to dowlaji Europe, haɗen kay ko faati e ɗaftondiral taw ko kawgel ngel ɗon kawgel windiriyankoyel yuɓɓintengel hitaande 2022 toon to leydi Qatar. Kiikiɗe hanki noon ɗen ɗon potite ɗaftondiral jokkino toon to dowlaji Europe hakkunde kay e kiikiɗe hannde yaafuɗon ɗen ɗon potite kay ɗe jokkino toon to dowlaji Europe e ñalawma hannde hakkunde Montenegro kañum tigi jaɓino Gibraltar. Ngal ɗon pottal noon ko Montenegro kañum tigi fooli kay Gibraltar baluuji 4 wondude e baliyel gootel. Russie kañum tigi jaɓino Slovaquie, Slovenie yaafuɗon, kono noon ngal ɗon pottal ne kay ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Russie kañum tigi fooli kay Slovenie baluuji 2 wondude e baliyel gootel. Oɗo saanga noon ɗen ɗon potite kay ɗe jokki kay toon to dowlaji Europe hakkunde kay Belarus kañum tigi jaɓi Estonie. Ngal ɗon pottal noon ngal yaare kay e hojomaaji 17, taw koye daawal gadnal hay gooto maɓɓe kay heɓan ko wiyete logol. Kono noon ne kay Croatie kañum tigi jaɓi Cipro. Ngal ɗon pottal ne kay e oɗo saanga ngal yaare hojomaaji 17, taw koye daawal gadnal, kono noon hay gooto maɓɓe kay heɓan ko wiyete logol toon to leydi Croatie. Ɗen ɗon poti noon hiɗe jokki kay hakkunde kay Norvège kañum tigi huccondiri e leydi Turquie. Ngal ɗon pottal noon e oɗo saanga ngal yaare kay hojomaaji 16, taw koye daawal gadnal, kono noon ko leydi Turquie kañum tigi ɓili heen taw baliyel gootel wondude ndiga. Ɓen ɗon wiyeteeɓe Hollande kañum tigi jaɓi ɓen ɗon wiyeteeɓe Lettonie, kono noon ngal ɗon pottal ne kay ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Hollande e ɓen ɗon wiyeteeɓe Lettonie hiɓe yaare kay hojomaaji 18, taw koye daawal gadnal hay gooto maɓɓe kay heɓan ko wiyete logol toon to leydi Hollande. Ɗen ɗon poti noon hiɗe jokki kay hakkunde Irlande kañum tigi jaɓi Luxembourg yaafuɗon. Yaafuɗon ɗen ɗon potiti ma ɗe jokku kay saanga wattuuji 20 fawdi hojomaaji 45 wonande kay e ruuji Europe. Hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Luxembourg kañum tigi yahata njillu haa toon to Irlande, on ɗon wattu so yoni noon ma République mbo Tchèque jaɓo Belgique, on ɗon wattu tan Serbie jaɓoto Portugal mbo Cristiano Ronaldo e kikiɗen noon ma ɗen ɗon potiti kay jokku hakkunde kay Slovaquie kañum tigi jaɓoto Malta toon to leydi Slovaquie. Ɗen ɗon poti noon ko kanje tigi woni kay potite wooduɗe e kikiɗe hannde toon to dowlaji Europe, taw noon koko faati kay e ɗaftondiral kawgel windiriyankoyel yuɓɓintengel hitaande 2022 toon to leydi Qatar. Haa hannde toon to dowlaji Europe ɗen haalen kay ko faati e La Ligue 2 mbo leydi Espagne. Caggal kay nde ñalngu 31ɓiijo fuɗɗa yuɓɓinede kikiɗe hanki hakkunde Real Sporting kañum tigi jaɓino Alcorcon. Ngal ɗon potal noon ko ndiga e ndiga woni ko ngal gaynire kikiɗe hanki noon. Ɗen ɗon poti jokkino hakkunde kay Sociedad mbo Castellon kañum tigi jaɓino Espagnol mbo Barcelone. Ngal ɗon potal ne kay ko Espagnol mbo Barcelone kañum tigi fooli Sociedad mbo Castellon hay dingiral mum baluuji 3 wondude e baliyel gootel toon to leydi Espagne noon. Ɗen ɗon poti kay hiɗe jokki e ñalawma hannde toon to La Ligue de mbo leydi Espagne, taw koye ñalngu 31ɓijo. Caggal kay nder Real Vallecano fonno jaɓade Sociedad mbo Mirandes, ngal ɗon potal noon ngal dirtinanama kono oɗo san kay ɗen ɗon poti ɗe jokkina hakkude Real Oviedo kañum tigi jaɓina Ponferradina, ngal ɗon potal noon ko 1-1 woni ko ngal gayniri oɗo sanga noon, ngal ɗon potal ne kay ngal fuɗi kay hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Almeria kañum tigi jaɓi Leganes, ngal ɗon potal noon ngal yaare kay e dawal gadnal taw koye hojomaji 5, hay goto maɓɓe noon heɓan kay ko wiyete logol toon to leydi Espagne, toon to leydi Espagne noon e kikiɗande ma ɗen ɗon poti jokkay sanga wattuji 20 fawdi hojomaji 30 wonande e ruji Europe hakkude kay FC mbo Cartagena kañum tigi jaɓɓoto kay Malaga, so wi noon ha wattuji 21 e kikiɗande uddata ɗen ɗon poti toon to leydi Espagne ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Logroñés kañum tigi jaɓɓoto Real mbo Saragossa, ngal ɗon potal noon kangal tigi uddata potite yuɓɓintede kikiɗan toon to La Ligue de mbo leydi Espagne, taw noon koye ñalngu 31ɓi ɗen ɗon poti noon ma jokkoy kono noon ma en arto e maƴƴe taw koye kabaruji meɗen faadi toon to leydi Espagne. Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique, ɗum tigi woni ko mi renna noon kabaruji men e coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar toon to dowlaji Afrique. Caggal kadi nde ɗen ɗon potite ɗaftodiral kawgel afriyankoyel yuɓɓintegel hitande 2022 toon to leydi Cameroun, potite kikidankin e hettike Amadou Ba ɗi hewdere Pulaar toon to leydi Mali, ko fati kay e demi final tournoi Zimbo Zimbo koye kikidande ɗen ɗon potite fuɗɗite yuɓɓinede. En hettike Ceerno Souleymani Mari ko ɗo yeeso haalirde nde, ko musidɗo moon, giɗo moon Diallo Oumar Dembel Diallo to karallagal to, ko Adama Ba gorko mbo Gurel Ndiaye Pullo Gaynako, nonne kay toon to Weltare TV ko Saydou Abouba kettuki malaki jaam e jaam gena hirane.